Donc magasin o marana yoni himbe be ngaka ko ido marno ga marchandise marchandise an ko minata don kawtangal halfino rambe jabana be bay haraade mara kare mara ono non ko no wido en do parce que gendarmerie on no juste quelques mètres boutique monga ko no wido en no metti go on de sel bay bay tan le bonno do kadambu ga gendarmerie juste kombo bandi bebe kadambu ga metti go on waya makati Jon non ko do won don yebude ko hurnirom be ngure mon den ko no mardon ko wala non lambe ben ala do ko wala sana 24 25 93 mi wal do bal en ok mari ko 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 der do dubi je depuis dubi janvier 93 donc ko dabbu don kon fo ko do won ko don do mi ala yude do ko way mi do ko jemma je den yer haaji be jokkere en tata ta lisa ya mi ar ay dina se na ara do mo wa fayda ha ter ko 17 ter ni mi hota de law ko be ga wona ga ha de 17 ter 18 ter si hota donc be jetti fayda ko jogiti no ko don ko fayda do ni fo bi ya buri hewde ko men buri hewde ko men sabu di bira ko marno ga e sabu di sukka no fo mi ta e do e sardin e boloria e di di jonno hande ko no gerroto yoni na ni alla bay ala ko me waaji sew de alla men to non ba do mari goddum ko beedi ton beedi to ton do e to sa do ha do ko be da do